Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jamma Bela. En ngartii haa hannde yeewtere men nde ngonnoɗen e dow mum. Tawi eɗen njiɗi tarde ɗo nde ɗo deftere wiyeteende Daarul Da. Tawi winndi ɗum ko jinnaaɗo men Bayla Kulbali, cuuɗi men Horkojere. Ko gorko, omo wondi e joom suudu makko. Ko ɓe famɗuɓe doole, ko wiyetee waasɓe ko. Wonno aduna ñiɓaaki ɓaari, dañal e baasal ko huunde yirlotonde. Alaa jibinaaɗo e allaaɗo kaŋŋe. Haa ɓe kiiɗaa ɗo ɓe ngonnoo ɗo. Gorko o wii joom suudu mum, gorko o wii joom suudu mum, eggen ƴeewoyɗen, ƴeewen ɗo ndañɗen ngesa e galle, ɓuri hitaande fof tan remnaade. Ɓe eggi, ɓe ngari e wuro, ɓe njuppi joom wuro ngo. On bismii ɓe, o wii ɓe, holi sababu garal mon e leydi he? Gorko o wii, minen dey, min njiɗi ko to min koɗi e ngesa. Joom wuro ngo wii ɓe, moƴƴi. Kono ko mi denndaaɗo leydi ndi e wuro ngo. Muñee haa mi haalana moƴƴuɓe wuro ngo garal mon e ko addi on. Ko ɓe njaabtii mi fof, on sahaa mi haalana on. Joom wuro ngo noddi batu moƴƴuɓe wuro ngo, noohii ɓe. O wii ɓe, koɗo ina ari ɗo e wuro men he. Ko gallam o jippi. O wii omo yiɗi hoɗde ɗo e wuro men he. Omo ñaagii en galle e ngesa ba wuurdi. Mbiimomi noon, alaa ko njaabtormoomi so wonaa ko mbiɗon. Holko mbiɗon heen? Moƴƴuɓe wuro ngo mbii, ɗum ko huunde moƴƴere, sabu ko ɓeydaare wuro ɓuri ustaare wuro. Mbiyen mo bisimilla makko. So wondi gonal moƴƴal, wuro ko wuro men. So wonno wayi, ndiiwen mo. Joom wuro o arti haalani mo ko haalda ko. O wii ene moƴƴi. Joom wuro ngo hokki mo galle e falo, hono ngesa sara maayo. O hoɗi e wuro he. Haaju makko ko ngesa makko e galle makko. Kala dañɗo mbelamma, o yetto ɗum, o duwono ɗum. So won dañɗo tana, o yetto ɗum, o duwono ɗum. Ko gorko kiilniiɗo galle mum, deenɗo ɗemngal mum. Joom suudu makko ne, ko noon sifori. Ɓe koɗi e wuro he. Joom suudu makko mawɓi reedu, jibini ɓiɗɗo gorko, o inniri baam makko ene wiyee Da. Da jibinaa ko ɓinngel laaɓtungel, coftungel, belngel ƴeftude. So a ƴeftii mo tan, o wonani moosde. Haalooɓe Pulaar mbii, ko ɓenndata safa ko, so fasi ɓuuran. Da mawni haa dañi duuɓi 7, 8 mum ina naati. Da e baam mum ndemi ngesa, ɓe ngaawi heen koliŋŋaaji, ina wiyee kadi jakatu. Yehi haa ba ɓenndi, lekki puɗɗiiki ɓenndude fof, mo waɗa ko ari jamma ɓogga koliŋŋaaji ɗi. Ɗum haawi ɓe sanne. Da wi e ɓernde mum, ma laaɓe ko ɓoggata ngesa mumen ko. O acci haa jamma jenngi, yimɓe puɗɗi lammbude lelɗe. Tan o ɓoorni paɗe makko, o moji gudel makko, o fayi to ngesa to. O yetti, o noddini e les lekki. Yehi haa jamma feccondiri tan, ɓinngel mum ƴeeŋi e maayo, naati e ngesa he, ina ɓogga koliŋŋaaji ɗi. Tawi Da ina moggini e les lekki, ina ndaara ngel. Da yii ngel tan, moytini ngel. Omo yaara jam jam, Tan ɓinngel munungel yiimo omo moyruno ɗum, tan ngel dogi, Daa riddi ngel, ngel fayi ŋoral maayo, ngel wiyee maayo he tiw. Daa ni wiyee maayo tiw. Nde Daa naati, ngel nanngi Daa, ngel yooli Daa, ngel faari Daa galle maɓɓe. Weeti, bammum Daa yiyaani Daa. O naamni giƴum Daa en, ɓe mbi mbeyri yiide Daa ko gila kihiiɗe. Baabiraaɗo miijii e ɓernde mum, yaataw Daa ƴeewoyaani ko ɓoggata ngesa maɓɓe ko. Baabo yehi to ngesa to. O ari e lekki Daa jooɗinooki. O tawi ɗoon paɗe Daa e gudel mum. O rewi e koyɗe he, haa o ari e poho pohlam maayo. O yii koyɗe Daa haa njoli e maayo. O felliti e ɓernde makko, Daa ko jooliiɗo walla ko mbarooji maayo sonngi ɗum. Ni woni o hooti wuro. O wi debbo makko, Daa men ko jooliiɗo. Mi yehi to falo men to, mi tawi e lesi lekki he paɗe Daa e wudere mum. Mi rewi e koyɗe Daa haa maayo. Tan debbo o luuki. Feeram boni, subaka boni. Tan yimɓe ngari, bojji coowi. Yimɓe mbi, ƴeewe baañoowo, tapana en koyɗe ɗe, ma sifono yaari. Baañoowo nodda ari. O yehi haa ɗo Daa jooɗinoo ɗo, o ndaari koyɗe ɗe. O wi, ɗe koyɗe woni ko ɗo ƴeŋtantono, won ko ɗe ñeŋtantono. Koyɗe ñeŋtotooɗo ɓadondirat. O rewi koyɗe he haa juuri, o wi ɗe koyɗe ko dogooje, won ko ɗe ndidda. Koyɗe diddoowo jiidaa e koyɗe diddaaɗo. O wi koyɗe diddoowo ɗeen taaɓe ɗe ngoɗɗondiran, etee ɗe potan, sabu joomum ndaarata tan koko riddata ko. Koyɗe diddaaɗo noon ɗeen potata, sabu joomum yahan ina yeccitoo ko riddata ɗum ko, koyɗe ɗe njamfondira. Baañoowo wi, mi anndaa ko ɗum woni, kono ko kanko riddi ɗum. O rewi e koyɗe he haa ŋoral maayo. O wi ko ɗo o joldi, mi yiyaani ɗo ɗe ƴeeŋi. Yimɓe ɓe mbi ko maayɗo. Nde luggere, hay so mawɗo joli e mayre yooloto, alaa ko haali cukalel. Baabo arti, haalani joom suudu mum. O wi, Daa men ko jooliiɗo, wiya luggere nde, kala jolɗo e mayre, joomum maayi. Debbo o wi, min noon ɓerndam nde ina dari. Yummo yehi to tiimoowo jarotooɗo ceede. O yetti, tiimoowo itti ceede tati totti mo, o wi mo, miijo haaju ma, tutta e ceede he. Yummum Daa tami ceede ɗe, o wi e ɓernde makko o yiɗi ko humpitaade so Daa ko guurɗo walla ko maayɗo. O totti ceede ɗe tiimoowo. Tiimoowo o renndini ɗe e ceede goɗɗe, o ƴari ɗe e ñorgo. O wi ɓiye mo laattata o, o maayaani. Omo wuuri, omo weltii to woni to. Ko muɗɗo, so e leydi mi anndaa, so e maayo mi anndaa, so ɗum dunndu mi anndaa. Ko ceede kaaɗi. O ƴetti ɗe, o ƴari ɗe, o wi ko cuppittooɗo. Omo ni ara, won ko mofi, ko horsi sanne. O ƴefti ceede ɗe kadi, o ƴari ɗe. O wi, ɗo haa yeeso won ko wonata. Mi yii yimɓe heewɓe ina pirlii mo, ina wona ko jawdi walla ko laamu. Ko ceede kaali, ceede penata. Saɗi ko anndude ko ɗe kaali ko. Ina wona ko ɓenni, walla ko wonda, walla ko arata. Ko seerndude geɗe ɗe ɗoon tiimooɓe ceerti. Debbo hoori haalani joom galle mum hono ko tiimoowo haali ko. Joom galle makko wi, ɗum ko haala tiimooɓe. Kono nde luggere, ma ñaamo male. Kono daa artude. Nde ɓinngel munungel nanngunoo daa faari ɗum galle mumen nde, bammum ɓinngel munungel wi ɓiyum, "Ko addin ma o gaay?" Ɓinngel ngel wi, "Wonaa ko kanko riddi mi haa maayo. Min ne nanngu mo mi." Muno wi, "Da, cukalel, no mbiyeteɗaa?" Da wi, "Mbiyetee-mi ko Da." Da wi, "Ngesa amen, lekki ɓennduki fof, min tawa ina ɓogga. Min ne mbiimi, mami yiya ko ɓoggata ngesa amen ko. Hannde ɗoon mbaalmi, o ari ɓoggude leɗɗe e ngesa amen tan, ndiddumoo-mi haa maayo, tan kanko ne o nanngi mi e maayo he." Mawɗo mum o wi, "Cukalel ko cukalel tan. A waɗi ko bamma suusa waɗde so jolde nde luggere." Ɓinngel munungel yiɗi daa, ngel horsini daa no feewi, haa ko ɗoon tan korsa waawi haaɗde. Ɓe ngoni sehilaaɓe haa no feewi. Daa woni toon hakke balɗe jeetati. Muno wi ɓiyum, "Nawtu sehil ma o, jinnaaɓe makko ɗo ngoni fof ngowli. So aɗa nawra mo, ndokkaa mo paali kaŋŋe e paali kaalis." Ɓinngel munungel ari e daa, ngel wi, "Daa, baabam wi yo mi nawte. Ma ɓe ndokke kaŋŋe e kaalis, kono wiya yiɗaa. So ɓe mbii ko njiɗɗaa, mbiyaa njiɗɗaa ko boloŋ mo ɓe mofti o. Mi nanii maamam ina haala, kala jogiiɗo boloŋ o, ma won laamɗo, laamoo laamu mawngu no feewi, keewngu doole. So ɓe pellitii hokkude ma, ma ɓe kaalane no waɗirtee e ko woni heen." Mawɗo mum o wi, "Da, so hiiri, yo sehil ma o nawte, sabu jinnaaɓe ma ɗo ngoni fof njiɗi yiide ma." O wi, "A yii ɗiɗo paali kaŋŋe kaalis nawɗi?" Da wi, "Mi yiɗaa." Muno wi, "Holko njiɗɗaa?" Da wi, "Njiɗmi ko boloŋ mo moftuɗon o." Ko ɗoon mawɗo mum o anndi ko ɓiyum o haalani Da. O wi, "Da, aan koy sehil ma o horsinii ma koy. Eey, ma mi hokke boloŋ o." Muno wi ɓiyum, "Yaa addoy boloŋ o." Ɓiɗɗo addoy boloŋ o. Muno udditi boloŋ o, o yaltini paalon nayon e nder boloŋ he. O wi ngel ko gawri woni heen. O yaltini ɗiɗiɓel ngel ina waɗi keddam walla ɓiriɗam. O yaltini tataɓel ngel waɗi ko woofonde. O yaltini nayaɓel ngel waɗi ko hettere tew. O wi, "Da, a yii?" Da wi, "Mi yii." O wi, "So a dañii duuɓi 18, so yehii haa demminaari uuri, lew ngesa mawba, toppitoɗaa ba, nguutaa ba, nduppaa ba, paɗaa haa ñande ngatamaari yani e leydi, yimɓe ndawri jannja, nawa paalel gawri ngel, ngaawa gawri ndi. So ndi fuɗii, ndema arano, ndultoɗaa gulle ɗe haa huɗo wodditoo, mbeytoɗaa ba, toppitoɗaa ba, ndeenaa ba haa no feewi. So yehii haa gawri ndi ɓenndi, ndi waɗi manngo, woppu ba, colli ina njiɗi gawri ndi no feewi, ma ɗi ŋoño gawri ndi haa ngesa ba laaɓa, ɗi ndiwa ɗi njaha. Kala ɗo ɗi njiimo e aduna he, ma laamu ma yetto ɗoon. So oon sahaa yontii, ma yii maali mum no laamu addata e ma." O wi, "So keddam ɗam fenndaaki, woofoonde nde toccinaani cofel, hettere tew nde ñolaani, kala ko njiɗɗaa waɗ, ko jam tan ruttotoo ɗoon. Ma laamo laamu keewngu doole sanne. Kono ko kasara alaa. Aduna mo jikki woppan, mo jubbi ɗala, mo saayni werlo. Kala ko wuuri e aduna ina woodi lajal mum nde timmata. Kala nde kippitɗaa boloŋ o, tawɗaa keddam ɗam ɗaaniima, anndu laamu ma lajal mum timmi. Nde tawɗaa woofoonde nde toññi cofel, anndu laamu ngongu ari, laamu ma gasi. So a tawi hettere teewnde ñoli, anndu haala ma watti luuɓde yimɓe, dog woppu laamu, ko ma gasi. Muno wi, a nani? Daa wi mi nani. Muno wi reen ko kaalan maa mi. So a yehi, resndu baaba ma, wi mo hoto haalan hay gooto, hoto hollu hay gooto. Sahaa fof naamndito mo desnal ngal, haa njiiraa yitere ma, naamndoɗaa mo duuɓi ma. Ñande naamndiɗaa mo duuɓi ma, o wi ma dañi duuɓi 18 fof, mbaɗaa ngesa mbiimaani ba. Hoto wood muk so wonaa ñande baam ma wi a dañi duuɓi 18. Oɗo sirru hoto haalan ɗum hay gooto so wonaa baam ma. So yimɓe naamndimaama holto njaanoɗaa, mbiyaa ɓe a tellotono e ŋoral, aɗa yaha tan, taatiɗaa, waraango naw ma, kaggoyɗaa e leɗɗe, majjuɗaa wuro. Daa wi eey, mi nani. Hiiri, Muno wi ɓiyum, nawru mo to ittunoɗaa mo. Ɓe acci haa jamma jenngi, haa koyɗe taƴi, ɓinngel Muno ngel wi Daa njehen. Ngel nawi Daa haa ɓe njetti falo Daa en. Ngel wi Daa, aɗa anndi ɗo? Daa wi ɗo ko falo amen. Ɓinngel Muno ngel wi Daa, onon yimɓe calambi ɓe, woni yimɓe yaarooɓe koyɗe ɗiɗi, oɗon keewi yoorde ɓerɗe. Mbiɗa waggin ma, tiinno won neɗɗo laaɓɗo reedu, jurum deero, haa teeŋti noon no e muumon. Kala mo raaɓi reedu, woni jurum deero, ina hasii joomum riiwtane koyeere walla kata. Ɓinngel Muno ngel wi Daa, hoto yejjit ko baabam wiino ma ko. So yonti, hay so a fooɗanaaki yettoto. Daa wi mi yejjittaa. Ni woni ɓe ndokkondiri juuɗe, mo e maɓɓe fof gila mum ngaal ngaal ne gonɗi. Daa wi hitaande fof ma mi remane ngesa koliŋŋaaji, ngara ɓogga hay gooto riddataa ma. Ko baam ma wi ko so woni nde luggere hay gooto wonta aw e mayre, ma mi waɗa heen hadde, maanaam mi waɗa heen kuugal, mi waɗa kuugal e mayre. Ɓinngel Muno ngel wi Daa, so laamu ma gasi, ma ar haa e maayo, ɗoon laana ma mutata. Hay gooto yiyataa Daa ina nannga. Hay gooto yiyataa Daa ina haɓɓa. Hay gooto yiyataa Daa ina fiye. Hay gooto yiyataa Daa ina hoyne. Ko ni Daa maayrata, ko kumpa wonanta yimɓe ɓe. Daa hooti galle mumen, o yetti Wenndoga, o heɓi bolooru maɓɓe, o leli. Baam makko ummi subaka tan, tawi Daa ina leli e nder bolooru he. O ari haa o jiimi e Daa. O anndi ko Daa. O findini Daa, o wi omo luuka tan. Daa wi mo, "Baaba, alaa. Muñu mi haalan ma no ngardumi." Daa fillani baam mum no yaari e no artiri. O wi, "Baaba, hoto haalan ɗum hay gooto." O wi, "Ndaa boloŋ o moftanaami." O wi, "Sirlu o yo haaɗ hakkunde men." Baaba wi, "So wonaa yumma, alaa dow ɗum goɗɗo." Yumma kadi mi meeɗaani haalande ɗum sirlu, nantumi bannge goɗɗo. Baaba findini yummo. O wi, "Artir hakkille ma." Yummo ummi. O wi, "Daa min arti, kono hoto haal hay konngol." Ɓe ngari, o wi, "Daa, yummaani nani." Ɓe njaɓɓondiri. O wiyi heɗo haa Daa haalana en no artiri. Daa haalani ɓe no yaari e no artiri. Daa wi neene, a nani? Yumma wi mi nani. Daa wi hoto haalan ɗum hay gooto. Ɓe njewtidi haa ɓe paamondiri. Yumma wi, mi luuha, so yimɓe ngari, mbiya ka majjunooɗo. Tan yumma o luuki. O wi, "Hayyo, hayyo, hayyo, banndiraaɓe. Min koy subaka moƴƴi, mi fini malol ngol." Tan yimɓe ngari jaɓɓaade Daa. Yimɓe ɓe mbi, "Daa, aan kam to ngonnoɗaa?" Daa wi, "Min mi yaano fala men ƴeewtoyaade. Tan njiimi elo ina ŋabbi e dow leɗɗe koliŋaaji amen tan. Tan moytiniimi elo o, o dogi. Ndiddumomi haa maayo, tan taariimi e ŋoral maayo he, tan waraango maayo nawimi, kaggoymi to e leɗɗe, ƴeeŋmi, majjumi wuro." Woɗɓe ngoni e wiyde, "Aan kam Daa, holno nguurdunoɗaa e nde ladde?" Daa wi, "So jamma ari, mi ŋabba dow lekki. So weeti, mi ɓogga ɓiɓɓe leɗɗe, mi ñaama, mi yara e cewle walla e beeli." Yimɓe mbi, "O gaynaani maayata. Kono nde luggere, kala joolunooɗo e mayre, joomum majji." Eeyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, maa taw ko ɗo katten haa ñande wonde, so Allah jaɓi, jokken caggal nde Daa arti, nde jagganoo to yoolinoo e maayo. Ɗum noon ko ɗo katten haa ñande wonde, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.